بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بعد الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وصلى الله وسلم على محمد بن عبد الله. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, mi salmini on, mi landike si tana ala e mon gooto kala ko woniri nder aduna on. E aray hannde ko wonɗen yewtude ɗo fii mum ko fii teddingol fayɓe ɓen. Haray ko waɗno si tawi miɗo yewtude fii mum huunde no annimmi seeɗa, miɗo yiide ko heewi jooni ka men hiɓe littude moƴƴa fii yo huunde nden accu. E kadi non ko woni littude nde ko ɓe anndanɗaa hoore ma wonaa jokkuɓe laawol me'en, ko saliiɓe hay ko Qur'aana wi'i, maanaa saliiɓe ko annabaaɓe ɓen yamiri kon. Haray jooni ndaaren ko honɗum binndi wi'i sifi fii maɓɓe, si aren e fii kañum fii fayɓe ɓen, ɓaar ko kamɓe woni fewjude fii en accutu laawi men ɗi jokkuɗen, maanaa jokken laawi maɓɓe ɗin, e hoore non kadi en wa'ataa no ɓe wayi non, wonaa kadi en gootum few. Ndaaren ko honɗum jooma daali e Qur'aana ba'da a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Jooma daali, alhamdulillahi, denndaangal yettoore ɗen ko Alla woodani, ko Alla woni ko jeyi ɗum. Ko hombo woni on Alla? Rabbil aalamiina, jeyɗo kala ko tagaa kon fop. Hay huunde alaa ko acci ɗo. Kala ko tagaa kon fow, kala ko yiɗon ko hoore leydi e ko en yi'aali, ko anɗen fii mum e kon anndaa, ko kanko jeyi fow. O wi'i, Arrahmaani, neeminɗo julɗo ba, yedduɗo kanko Alla ba, ko aduna ɗo. O neeminay fop, fo heɓa yurmeende makko nden. Arrahiimi, neeminoyoowo muuminin tun ka laakara. Ɗum ko ñande janngo si wonii maayaama, ka immital wi'eɗen ko aljannaaji. Haray ɗo ko kala gonɗinɓe Alla, golli ko Alla yamiri kon, salii waɗugol ko hinaa ko kanko Alla o yamiri yo waɗe, hari ko kamɓe heɓata ɗo o pilaasi ɗo yawmal qiyam. O wi'i Maaliki, lanɗo jeyɗo yawmiddin, ñalaande njoddi ndin, ñalaande yoɓugol golle ko neɗɗo golli, kala ko golluɗaa nden ñande, amma woni ko ko boni maa ko moƴƴi nden ñande a hettanay hoore ma. Ko ɗum waɗi so wiyaa ko kanko woni maître yoɓoowo on nden ñande, jonitoowo mo kala ko huuwi kon o tooñataa hay e gooto. Kala ko golluɗaa, njanɗi fanɗi nden ñande ko kanko jonitay ma golle ma ɗe gollunoɗaa ɗen, njoddi humma kun. O wi'i, "Iyyaaka, ko an yo Alla, na'budu, woni ko men rewata, wa iyyaaka, ko an Alla, nasta'iinu, woni ko men ɗaɓɓirta ballal, woni ko an woni ko men wullirta si men maapike, si men ɓittike, ko e ma men fewtata, men wulla, men toro wallu men, an Alla bajjo, ko an tun men fewtata e muɗum, men toro faabo." O wi'i, "Ihdina, fewnu men, as-siraata, e laawol, al-mustaqiima, fewngol ngol." Ko fii honɗum waɗi sinna laawol fewngol ngol? Hiɗen anndi laawi ɗin, Nelaaɗo ɓe maaki aroye haa laawi 73. Ɓe maaki, mi torike on non, jokke laawol fewngol ngol, ngol ko honngol? Ko qaala ta'ala e qaala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ɓe maaki, si tawi woni ari haa ko Alla daalinaaɗo maaki, ɓe maaki jokke ɗum ɗo, accon kala ko tawata hinaa ko ɗiɗo piiji ɗiɗi wi'i, ɗum ko ngol ɗo woni laawol fewngol. O wi'i, "Siraatal lazina, e laawol ɓen, an'amta, ɓe neeminɗaa, alayhim, e dow mum." O wi'i, ɓen ɓe neeminɗaa e dow mum ko annabaaɓe ɓen, e wa taabiina, e jokkuɓe ɓen, ceernooɓe, e kala neɗɗo moƴƴo jokkuɗo ko ɓe yamiri kon, acci ko ɓe haɗi kon. Ko ɓee ɗo woola toriɗaa yo Alla wattude en e laawol ɓee ɗo. O wi'i, "Khayril maghdubi, hinaa ɓe ɓe tikkanɗaa, alayhim, e dow mum." O wi'i, ko homɓe woni ɓen ɓe Alla tikkani, ɓe Alla monani? Ko al-yahud. Ko fii honɗum non? Ko joomiraaɓe gannde, ɓe salii ɗofitaade ko Alla yamiri ɓe kon, ɓe wari annabaaɓe ɓen ko heewi. Ko sabu ɗum waɗi si Alla monanii ɓe, o tikkani ɓe. O wi'i, "Wala dallin." O wi'i, haray naa ɓen e gaareeɓe, maanaa ɓen majjuɓe. Jokkuɓe wi'i no jokki diina, e hoore wona e diina feewu ka ɓe jokki feewu, ɓe annda ko ɓe jokki. Wona e hoore laawol feewngol woni ko ɓe jokki, ko yimɓe majjuɓe. Donc, ɓen ko homɓe? Ko annasara. Jooni no, musidɓe julɓe tedduɓe, ndaare si tawi woni ɓeeɗo woolaaɓe ɗum ɗo, ɓeeɗo no waawma fewjande huunde, jokka kon ko ɓe yamirma. Musidɓe, wattanen haqqil. Hannde ko heewi kon ko ɓeeɗo woni yaade hannde ka men, yeeto en, en accudu fina tawaaji men ɗin, wa'en no ɓe wayi non. Woten teddin fayɓe men, jiwɓe men ɓen, wote en okkitirɓe si ɓe hewti ko ɓe jombe. Ɓe formude kadi jiwoy tosokoy, ɓen na koy lutte fii contre ɗum. Ɓe trompa ɓe, ɓen na violence faite aux femmes. C'est-à-dire, ko honto rewɓe ɓura sonjeede, ɓuri tampude, ɓuri ka maɓɓe? Ko ñande wonana e debbo goo ko wara, hara ko hombo woni ko wari mo, ko mawɗo makko, haɗi ɓe lita ko maɓɓe, hara wona ka men taw ɓe yehi. Ko kamɓe ɓuri sonjaade. Ko gaa ɓe haa noddude fii ɗum wona ka men. Ko ɗaynugol en ɓe woni. Ndaaro non ko honɗum bindi wi'i, wota jokku laawi ɓen, ko ɓe woni hannde yaade ka men fewjona en. Wi'ay wota en waɗu. E kadi nana buy neto ma way ko gonka ɓe haali, ko ɓe woni kon fof ɓe fenay fus. Seede mum, enen wonduɓe e maɓɓe ɓen hiɗen anndi. Woodi e bi'u mum, wonɓe ƴettude ɓe ɓen, wonde maɓɓe no anndi ko honno ɓe wayi, si debbo teddinaaka, ko honno woni fiyaake makko. En yii ɗo hannde, si tawi woni wattane haqqil musidɓe julɓe, si debbo teddinaaka, en accoyay ko ko wiyetee kon côté sociaux, jokkereeji enɗan, no ɓe wayi ka maɓɓe ɗo ni. Karkinon ɗo, aaden e neene gooto mum debbo, si tawi woni ɓe fof ɓe hellifaama, ɓe wondata e suudu nokku gootu. Ɗum ko neene gooto mum taw. Jiwɓe ɗiɗo, si ɓe njanɗi, hannde kadi oya heɓi gorko, oya heɓaali, ɓe wondata nokku gootu, parce que mo anndi haray o waawata hiwde gorko makko on e banndiraawo makko, neene gooto makko on, waawata martude, parce que ɓe anndindiri. Si ko gorko kadi ko non woniri, si o jombi, o waawata wondude e ɓeyngu makko, e neene gooto makko, e galle nokku ngootum. Sabu honɗum? Sabu ko ɓe teddinaaka kon, musidɓe julɓe tedduɓe. Ko ni faalira ɗon enen kadi yen wa'oyi. E remarque kon kadi ko honno ɓe wayi ko hoore laawi, ko honno ɓe wayi ka nder ngurndanji maɓɓe ɗin fop. Si neɗɗo teddinaaka, ko ɗum hari o alaa ko wiyetee kon teddungal. Musidɓe julɓe tedduɓe, ndaaren ko honno Annabi Iisaa fewndo makko, ko honno saa'i on wa'unoo. Hiɗen anndi annabaajo kala e fewndo muuɗum no woodi ko wiyetee kon jarrabuyeeji, pankareeji ko arata e fewndo makko. Annabi Iisaa kadi ko arnoo fewndo makko ko jinnaaji ɗin, ko wiyetee kon démon, ko ɗin naataynoo hari e yimɓe ɓen. E fewndo Annabi Iisaa, jinnaaji ɗiɗi gongi naati e gorko, gongi naati e debbo. Gorko on yiidi e Annabi Iisaa, Annabi Iisaa ñawndi mo. Nde ɓe anndunoo fii ɗum ɗon, tawi jiwun ngootun kadi ngi hawri e muuɗum, jiwun kun ko kananiyen hun. Ɓaa jiwun kun anndii ɗum ɗon, jumma jiwun kun ƴetti jiwo on, ɓe wi kanan, ɓe ari ɗaɓɓutugol Annabi Iisaa fii yo Annabi Iisaa ñawndu jiwun kun. Donc, no ɓe yiirnoo Annabi Iisaa, jiwun kun wulli, kun wulli. Neene jiwun kun wi'i Annabi Iisaa, o wi'i, "Yurme ɓiɗɗo an on, ñawndanaa lan jiwun kun, jiwun an kun." Sabu jinnaaji ɗin no sonji kun. Annabi Iisaa jaabaaki ɓe hay e konngol gootol. Fii honɗum non? Hiɓe jeyaa e leñol ngol teddinanooka. Groupe makko ɓon fof wi'i, "Maître, yurme ɓe'e. No won, a yii no ɓe woni wullirde non, a yii no paykel ngel woni wullirde non." Annabi Iisaa jaabaaki fes. O wi'i, "Ko mi addiraa ko e yimɓe Israeliyankooɓe ɓen." Debbo on ari yeeso Annabi Iisaa, no jogii jiwun kun, himo wulla, himo wi'a, "Ɓiɗɗo Dawid, yurme men." Annabi Iisaa jaabii, o wi'i, "Moƴƴaa yaa ittu kuntun bireedi e juuɗe paykun, jonnanaa ɗum bariiru." Ko fii honɗum waɗi so o wi'i ɗum non? Parce que ɓe jeyaa yimɓe ɓe teddinanooka. O wi'i yimɓe mo teddinaaka, haray ko ɗum woni ko peuple, ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa, ɓe laaɓaa. Donc, haray ko en faamu huunde, musidɓe julɓe tedduɓe. Si tawii woni neɗɗo o teddinaaka, haray no jeyaa taw premier base on, o neɗɗo on o laaɓaa. Hiɗen anndi non dewal gasataa e ɓaawo laaɓal. Haray ko en wattu haqqil, musidɓe, teddinen fayɓe men ɓen. Woten nanu ko ɓe woni yewtude kon, woten nanu ko ɓe woni wolde kon, woten ndaaru mbuukoy ko ɓe woni naɓude, ɓe okkora en, ɓe hiila en fii en accutu ko jokkuɗen kon. Wattanen non haqqil, haray yimɓe men kadi non woni e hoore huunde nden, ɓaa hiɗen anndi ko heewi hannde, jamaa on ko ɗum woni arde ɓe lanndoroo aides sociaux ji, wondema ko sabu piiji ɗiɗi tiɓe ka maɓɓe, sabu hiɓe dewgal, maanaa hiɓe okkitiraa ko ɓe yiɗaa, maa ko force ɓe jombiraa, ɗimmun ɗum ko sabu ɓikkoy maɓɓe dewi koy, si ɓe accii koy ton koy teddinte, ko ɗum waɗi si ɓe dogi, ɓe ari ka maɓɓe ga lanndagol sukkar, maanaa Lanndagol aides sociaux. Ko sabu ɗum ɗo noon, kamɓe kadi ɓe woni yaada jooni kamen, ɓe lita toon fii yo huunde nden accu kamen. Parce que ko enen woni iwde toon, aren wullitoɗen ga, wiyen ko sabu ɗum woni ittude en kamen, men. Hare musidɓe julɓe tedduɓe, wattane haqqil fii ya anndu, si a jeyaama haa siɗɗo ma ronkaama teddinereede, sabu konngol ma ɗon, kun anndanɗa hoore ma ngurndan hel aduna, ko anndanɗa wonaa ko juuti. Ñande goo ɓiɓɓe ma ɓe wulliroyte dey, ya anndu noon tuma ɓe yahata ɓe soodira poore, wona yimɓe ɓen maɓɓe ɓen ɗo woni soodira poore noon, haray anne no ɗa jeya e muɗum, ko ɗo mi hatta haray hannde musidɓe julɓe tedduɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.